assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe ayaw Pindi TV on calminama on juuram en gartino gowɗen wadde kala yontere émission meɗen fait divers ɗo ete Pindi TV min calminimon onon kal enen jetta aussi enen jaara yeɓoɓe émission fait divers woɗoɓe commenté partagé et aimé mbawa limtude ille ɗe kal sa limi juuma en jiiɗa noddude ɓe gaccen ɓe ga way onon kal minen beltanomon no fewi minen kollimon weltara men e mon dal wonto fuɗɗi way ala to gues émission men hande mo gonɗen yaadude janoɗo voyage ronka yo arta Allah waɗi goɗo muɗum o arti e dow jaam Adama Diop gorko mo Horkadiéré a salminama ko noon Hafsa debbo mo Donay Mawo Boulel Sare a salmitama annene no fewi en calmini kadi bandiraɓeɓe no mbiruɗa ni en mbaɗiɓe julmo wuuri e juldeji ɗi foof ɓe nuddi ɗi kadi eɗen mbiyaɓe vraiment félicitation e no ɓe koromiri e yewtere mabɓe e ɗin commentaire uji baɗɗi fayida ɗi ɓe goppata e kala saaha ndeɗon yewtere fait divers no mbiruɗa ni ɗum noon min calminima min juurimama Allah artiri en hande ɗum noon eɗen jafno bandiraɓe foof hande émission meɗen fait divers ma waɗa complété donc ma wela wi ko gorko mo Horkadiéré arti Adama Diop puɗɗiroɗen fait divers men oɗo jaaten wuuro woto en wiye Koutal jeeya koye Kaolack ko 5 kilométre de Kaolack ko suku debbo goto heptino toon e ɓinguel gorel o ƴetti ɓinguel nguel o weddi ɗum e poubelle goto e mbalitaji heureusement alhamdulillah mais ɓinguel nguel mayani dañi wirtinoɓe ene jaa ji nani ɓinguel nguel ena woy e mbalitaji ɗi mbaɗi alerté police ari ƴetti ɓinguel nguel naw ɗum hôpital El Hadji Ibrahima Niass woni gonɗo Kaolack bébé o oɗo saaha nen waɗa confié sage femme uji wonɓe e oɗon hôpital kanko suku debbo caabiɗo ɗeɗon gueɗe aɗa andi kam keptiɗi kam soko woni e nder yimɓe tan andere finalement o fawama junggo oɗo saaha o woni juuɗi laamu ko noon ko hundeji nden mbatta vraiment ko en ɓooyi woytade ɗum ɗon kono ene jokki kadi e nder rendo ngo e nder société o vraiment ene ñaaga kadi bandiraɓe no mbattata haqqille no fewi surtout eɗen gandi ɓiɗɗo no waytide ni won jooɗiɗo Hafsa ene resa guila e duuɓi nogas eko fawi walla ɓuura ɗon ni walla duuɓi capantati ene yiiɗi hebde ɓiɗɗo ene ronki kono so jii kadi ɓeɓe ganduɗaɓe Allah hokki ɓiɓɓe dutto ene beddo ɓiɓɓe munen ha kene hocci e banggueji goɗɗi eko way noon ɗum ɗon ko hunde nde bandiraɓe ɓe poti wattude haqqille no fewi Hafsa ɗum noon tawde woni omone juuɗe ɓeɗon tan ɓe ganduɗa woni infirmiére uji ene haasi Allah hokkamo vraiment cellal no hanniri ni haw mawna o wawa jeeyde société he o adda participation makko e nder rendo ngo no hanniri ni aɗa andi oɗo saaha kala nen haale gam avortement en waɗe légalisé ɗo yete leydi meɗen ayi oɗo phénomène no wayi hewde jibinoɓe ene beddo en est ce que joni oɗo o avortement soko waɗama joni légalisé ɗo yete leydi meɗen soko yamirama est ce que waɗoɓe avorté a sikki an ma kew ko noon absa no mbiruɗa ni oɗon loi vraiment on déjà o haala mum nana haale to assemblée nationale e ko way noon e justement e oɗo 14e législature mo paɗen eɗen gandi kam jogoro wulde no fewi par ce que ko jogoro huccodirde toon ko règlement uji e commission ngaji jogorɗi wiyede yo mbaɗe ɗi e nder hen noon ma en mbaw famde e ndeɗo regere nde gadduɗa ɗo nde légalisation banggue avortement eɗen gandi Sénégal ene jogui réalité ji mum hayso tawi leyɗele goɗɗe kewɗe e nder aduna he ene mbaɗa ɗum légalisé kono kala koɓe mbawi wadde kam e nder assemblée nationale walla haɓe goto oɗon loi yoɓe e ciftor walla ɓe mbasa yejjidde gonkaji men enen Sénégal won aada e cosaan mo joguiɗen eɗen gandi aada e cosaan kañum ni idi diinde l'islam donc yoɓe mbattu hen ha haqqille no fewi nde l'islam ari nde salahi aadaji ɗi wonko nawori e aadaji ɗi donc yo mbattu haqqille kala loi moɓe poti wonde mbiɗa ni 14e législature mo paɗeno enen gandi kam batti votgol loi ji hikka to assemblée nationale ma Wulu Diaw kono no wayi foof wata eɓe erdina politique yoɓe erdina aada e cosaan eɓe gerdin aussi peuple Sénégal naɓe oɗo fait divers que enen aɗa andi oɗo saaha kala nen
kulle ɗo ete Sénégal eggingol hôpital Dantec maladuji et tout saabu hôpital o naywi no feewi woni koye maktede no hunde foof woni egginede noon toon e morgue hôpital le Dantec tawama toon bébéji nogas e jeenayyi taw ko mo jibnaɓe mumen berli woni hen e ɓeɗon sukaɓe ɓe mbi no mbaɗanode hospitalisé ko sukaɓe gandanɗa hoore ma ko en malformation woni oɗo mumen foof ardere sukaɓe heddiɓe ne koko kawritonete ladial e hôpital o jibnaɓe mumen mbawano yobde frais médical uji mbawano yobde haaliss mo jogani wo hôpital o mbaɗi obligé woppude toon ɓiɓɓe mumen jalti jeehi laabi mumen oɗo saaha dal waɗama limama foof bébéji gaccaɗi toon kiɗi nogas e jeenayyi Adama Diobou ko nguurugu walla ko jibnaɓe ɓe tellement que sa yeehi hôpital wonko mbatteɗa toon facturé kadi en hulɓini mais ko mbaɗaɗa facture ko poɗɗa yobde mbeɗa sikki kam ɓinguel ma mo jibinɗa e reedu ma aɗa foti wadde tous les moyens jooɓa jaaha ɓinguel ma pewda ha fewa moftana hoore ma ko noon tigui rigui Absa no kaldirɗa ni responsabilité ji ɗi eɗen mbawi wiide koɗi baɗɗi partagé to banggue laamu to e banggue ni e jinnaɓe ɓe par ce que so tawino oɗo Dantec o wiya omo waɗe omo fewnite ñawɓe ɓe ene mbaɗe délocalisé e yoga e hôpitaux ji e nder Sénégal mbiɗa sikki won secret ji kewɗi ɗi jiiɗen toon ɗi nanɗen toon en gandatano ɗum ɗon ha tenti e ɓeɗo nogas e jeenayo bébé ɓe ganduɗa kay no mbirɗa ni caɗele pottaɗe e toon ɗe ko fate jinnaɓe munen galano vraiment no joɓiri gam wawde wadde ɗumen récupéré walla kadi ɓeɓe ganduɗa kadi laamu ngu en fonno darade hen darde ha ɗum ni wasa wonde par ce que laamu woto yimɓe jeeƴi état wonirɗo ko population état gonka mum ko wallude population ko jurnitade population e fannuji ɗi kala en tout cas ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa ene waɗi sensible en yurmini no fewi ha tentini e no mbiruɗa ni ɗiɗo bébéji hay ko wona bébéji ɗi ko eɗen gandi se mbaɗi hen seeɗa tan flash ma en gandu won ñawɓe toon ɓe ganduɗa mbawa hay umminde koye mumen wadde ɗumen délocalisé il faut watte haqqille no fewi no fewi surtout fait divers men oɗo goɗɗo ko plage BCA o enen gandi ɗo ete Dakar so tawi fetuji ene mbaɗa enen gandi gueɗi kamtoriɗi ene nane hen ñandi 15 août ko fête chrétien ko enen gandi ɗo e leydi meɗen enen julɓe ɓe saf en mbaɗani épargne oɗoji mabɓe en mbaɗani en gaccani fetuji men e fetuji mabɓe en 15 août en waɗi sukaɓe worɓe yaaɓe plage BCA o en waɗi des appartements meublés là-bas appartement pewdade ha fewi en waɗi foof arat tan duwa naata dañ sukaɓe worɓe Adama Diobou dañ ko duuɓi 17 faade duuɓi nawgas ala e mabɓe ɓurtinɗo duuɓi nawgas ko ɓen sukaɓe worɓe tawa e nder appartement o en mbaɗa golle ɗo pewani te ko hunde phénoméne mo gandanɗa hoore ma joni ene heewi ɗo ete Sénégal debbo walla gorko e gorko en ganda ɗeɗo bone holto jomumen ƴetti ɗum walla holɗum woni aussi fandare mumen caggal hoddiɓe oɗon appartement no gandunoɗe kamɓe ɓe ɗum sukaɓe worɓe gonki woddude koye mabɓe ko feewani population o woni ɗeɗon kamɓe foof keɓe yinnoɓe yande sukaɓeɓe eɓe jane dow mumen e piiɗumen dal ɓe mbi par ce que so jomumen won hen so jaggam piyama ha mayi jangga won woɓɓe cuusta ɗum wadde ɓe mbaɗanoma placé en garde à vue mais procureur waɗi demandé automatiquement yo mbaɗ déféré au parquet o waɗani badine e affaire o bob kanko le procureur effectivement kalan tan ha laaɓa no mbirɗa ni ko fannu homosexualité kaltaɗo henne ko hunde nde ganduɗa kadi eɗen gandi hoorejo leydi ndi e oɗon question o haali hen o haalti hen hayso tawi politiquement won weddotoɓe ɓe o kaaƴi ene tumamo yegue gueɗe kono kala nde o yalti e oɗon question o namda e interview o hollito wonde kanko tan ko omo wuuri omo ardi leydi ndi Allah ene hokkimo ardade leydi ndi ɗeɗon gueɗe wona jaɓeteɗe e nder leydi ndi ɗum saabi procureur o directement no mbiruɗa ni e yamirore kuule ɗe e waɗa ɓe vraiment transféré e directement toon to parquet wona hunde ko heddi ko noon leydi men Sénégal nane en kalino aada e cosaan no tawruɗen leydi ndi ɗeɗo gueɗe foof en tawano ɗum hen kono noon kadi eɗen gandi en tawi kam leydi ndi hayso tawi ko julɓe ɓe ɓuuri hewde eɗen guurde bandiraɓe men vraiment isayankoɓe so daske ari
eɗen jiya kamɓene haaɓe mbadde men feeɗo so feeɗuji mabɓe ngari enen haaɓe kewi invite en ɗum ko gurdam la cohabitation donc wadde ɗum renforcé ko hunde wande fayida ma wawa hokkude leydi ndi jaam ɗum ko hunde nde tawɗen ɗo henne ɗum kay ko hunde wande fayida kono gueɗe kantorinde goɗɗe tawade hende wona ɓe kaɗa waɗoyde fêté 15 août koɓe mbawi wonde foof par ce que kamɓene isayankoɓe no mbirumi ni haaɓe gara haaɓe tawe e nder welnere julɓe donc solidarité ne woni ɗon ballodiral kokkodiral eɗen gandi laah so koɓe mbiyata ngalaah ko haaɓe gaddana ɗum julɓe kadi so taskari ene nawnaɓe tew donc ko galle goto aɗa wawi arde hen tawa hen vraiment ɓe ko julɓe ɓe kadi ko ndewi ko diine isayankoɓe donc ɗum ɗon ko hunde wande fayida kono noon gueɗe goɗɗe kantorinde tawete nde ɗum yo nawe lawol yo nawe lawol e espérons ko hunde en yaar caggal saabu en heewi ɗo no feewi o saaha ɗo ete Sénégal fait divers men oɗo ko so gorko Adama Diop hakkillo heewani yumma ko nawannombo saaha kala ɗo ete Pikine Technopole wonto safrtono toon galle ceernaji goo mais yummiraɗo wi jour goto eɓe jeehi o cukalel ngel noddama engel wiyete ko Mohamed inde makko noddama o ummima o yeehi mais ko malade mo gandanɗa hoorema omo fiddi saaha woni mo joguiɓe probléme koye mais habtotoɓe en ɗumini o wi sukaɓe worɓe wonnoɓe tonete nder woni cafrowo e wondi mum keeɓe jeeɗiɗi kanko dal o nani toon bip kanko o anda deker ko ɓen gonno koye fiidi ɓinguel ngel e pimba tan ha ndeysan engel hawre ladial woni saaha goto o wi ɓen noddimo mbimo guila koko faɗɗi yo aro nawa ɗum hôpital mais no arno nde o yi hoore nde ene waɗi gañande ɓondu ndu piyande de o wi or kay faɗɗay ko onon pimba hawo moye eɓe nawnode hôpital médecin ji mbi oɗo hawre ladial ɓooyi o maayi ko wona joni o maayi ɓooyi oɗo saaha noon yummiraɗo neno wullo partout en ñaago ballal saabu o wi ko ɓeeno mbari ɓiyiko so tawi mbawan safrude poti widem ko mbawa safrude tottiramba ɓinguel makko no wona wiide en pii ha mbarnam ko noon c' est déplorable en jonnata ɗum hay saaha goto kadi yummiraɗo min personnellement mbiɗa yaade makko yo rewe e lawol haw wawa famde hol sababu ɓiyi ko sankima e nder hen taade o nani ko o waɗi supposition ngaji haqqille makko hokki wonde ɓen sagataɓe wonɓe toon ɓe boniyoni mo sellani are moon ƴewata ko safrade so tawi mo sellani kadi are moon on ƴeewi kadi manadire no fiide ɗum noon kam so yo rewn en mbiyani o ɓe waji ɓe piimo walla piyanimo donc no yummiraɗo yiɗiri ni yo wallire hono noon ha wawa famde hol sababu duttugol e jomum woni ɓiyi ho fait divers oɗo Adama Diop kañum gasnirten suku gorko goto kañum de fi bamum jasuji kewɗe e hoore ha babiraɗo wattidi ko wasde fittanu muɗum oɗon suku gorko noon ko hoɗi ko wuuro woto mo woɗɗani Kaolack no fewi inde nde ko sowande en mbi kanko kewnoɗo wadde utiliser drogue ɗum tan o waɗata drogue ɗum tan ha o perte connaissance mais saaha kala so ƴettino ko ƴettata ko so arti ɗo nete galle mabɓe wonanno koye wadde menacé babiraɗo on wi ɗum momi ware mais yimɓe galle ɓe cikkanno tan ko yari ko ɗum ɗon woni omo haala ko hay goto anda mais o suusa warde babiraɗo walla taw o ala sak nde ɗon ɓernde ha jour goto o yeehe ladde makko o ƴetti ko ƴettanno ko o ari o fi babiraɗo jasiji kewɗi finalement perti ƴiƴam kewɗam jomum 5 Adama Diop holto yimɓe payi e oɗo consommation drogue en tout cas ko ɗum tagui Sénégal jaɓani wadde ɗum hay kala saaha légalisé hay so tawi won leyɗele occidentaux ji baɗɗi ɗum légalisé enen toujours mbiɗe arte ɗum ɗon woni e no Sénégal waɗira consigne par ce que wonɓe hen ɓe ene jogui aadaji munen e cosaan munen il faut mi arte ɗum ɗon c'est ko hunde wande fayida c'est très important so tawi wonde ɓiɗɗo huccite bamum ene waɗa ɗum gueɗe hono ɗeɗon ene fi ɗum yiiɗa hayrewde konngol heni tellement ko en teddi mbiɗa sikki oɗon o wonani e saago makko soit o sellani soit ko ƴeftuɗo drogue ɗum noon ko ɗum ɗon batten erango kadi laamu ngu nde wattata haqqille no fewi alhaali drogue o no natirta e frontiére uji ɗin ɗon noon kadi batten pointé douane mo leydi Sénégal nde tinnoto tigui kadi laamu ngu waɗaɓe renforcé hokkaɓe kabbirde beele haɓe mbawa haɓade oɗon fléau
Adama Diop gasi ha laaɓi ɗiɗo fait divers aji gaddanɗen bandiraɓe holko mbaynortoɗa ko noon so wona weltade e weltanade toujours no mbimi ni e ɓe ganduɗa ko wattiɓe haqqille munen mbaɗi branché e Pindi TV e kala saaha ha tinti kadi e ndeɗo yewtere e fait divers yewtere mabɓe yewtere rendogo yewtere bandiraɓe foof nde mbawa rentade kala jebɗo hen ma waw humpitade anda leydi ndi no yarata ni wuuro ngo no yarata ni rendo ngo no sifori ɗum noon en beltini bandiraɓe foof mi weltanimama ko weltare mawde woninimi hande kadi artude ɗo henna huccidirdema ndeɗo yewtere wande fayida en calmini en jetti en jaari caméraman uji men hono Thiadou Walo ene wonde Ibrahima Thiombane kam foof beltanama kono noon a hokkan kam noon mi wawa gaynude taw mi yettani omo ganduɗa baɗɗumini hande so jii hande mi wayini ko grâce oɗo mo tailleur men mo ganduɗa mawɗo woni Awa Sall madame Pam mo ganduɗa kay tonggode mum kala jiɗɗo hono ni ko 77 532 58 58 ɗo e marito woni ko soppe Serigne Babacar Sy ko noon atelier couture o wiyete ɗum no bandira musidɓe tedduɓe on jarama a jarama Adama Diop en jetti en jaari Awa Sall ɓornude mo hande ko yooɗi machallah espére oɗo garowo mbiɗen ko an e min foof o ɓornata bandiraɓe sehilaɓe on jettama on jarama e jeeɓugol ha gongol inchallah